Si Allahu muuyi, insha Allahu, nde Allahu jaɓi wo, tawa aminina ko on hooliiɓe, muhalliqina wonɓe fembude ru'usakum ko'e mon ɗen, ma fembuɓe ko'e mon ɗen, wa muqassirina, tawa kadi ko on mekkiiɓe. Maanaa woɓɓe e mon no fembi, woɓɓe e mon no mekki. Tawa kadi la takhafun, on alaa e hulde hay fus. Fa alima, Allahu non anndi, ma lam ta'lamu, kon ko on anndaa. Fa ja'ala, o waɗi, min duni dhalika, gaanin ɗum ɗon, gaanin naatoygol mooɗon ka suudu Allah teddundu, bi maanaa ado ɗum ɗon, o waɗani on fathan, uddital, qariban, ɓaddiingal. Haray lannoode oo ɗoo suura, Allahu tabaraka wa ta'ala, haa jooni himo yewta en ko yowitii e fii oo ɗoo sulhu, sulhul Hudaybiya, e fii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba en e naatoygol maɓɓe Makka. En anndi hitaande jeego nde ɓe fokkutunoo nden Makka, ɓe naatoyaano Makka. En anndi seeɗa e no feƴƴiri, kono yewtere nden hino yaaji, nde hatonjini e tan yaajude si tawi ko e nde yanye moƴƴa. Kono en anndi ka jumla, ɓe waɗuduno e heeferɓe Makka ɓen sulhu, ɓe yilti. Allahu toowuɗo on o anndini en hikma maa illa ko waɗi haa tawi ko non o newniri. No tawaa e hikma on, julɓe no Makka, tawɓe julɓe wonɓe Madiina ɓen anndaa fii maɓɓe. Fii wota ɓe naatiroy Makka doole, ɓe hawra e ɓen ɗon wargol ɓe maa barmingol ɓe, goɗɗum fawoo ɓe. Ammaa feloore, maa yoɓugol diya, maa ko nanndi hen. E kadi, fii yo Allaahu naadu e yurmeende mun nden mo o muuyi naadude. Wonɓe Makka ɓen, mo o muuyani silmugol mo fii yo silmu. Wano o gerdi non kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, no tawaa e silmuɓe ñande Fatuhu Makka, Abu Sufyaan, tawnoo ɗo ñande Sulhul Hudaybiya, ko tawaaɗo e wonɓe haɓude Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Lislaam. Jooni non, ado ɗum waɗde, hari Allaahu holliino Nelaaɗo, maanaa Nelaaɗo yi'iino e koyɗol no naati Makka kamɓe e sahaaba en, hiɓe wanngoo. Woɓɓe e maɓɓe no fembii, woɓɓe e maɓɓe no mekkii. En anndi ka umra, umra on golleeji mun ɗin ɗuuɗaa kañum. Ko horminagol ngol, ka hormintee ɗon, ka miiga wonande bal o umra kan, ko maa ɗum horminee ka miiga. Hay si ko wonɗo Makka, o yalta o yaha ka miiga o horminoyoo. Si o horminike, o ara o wanngoo Kaaba on wanngaade jeeɗiɗi, o yaha hakkunde Safa e Marwa, o femboo maa o mekkoo. Si o waɗii ɗum, haray umra on gasii. Jooni non, Allaahu holliino ɗum e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe naati Makka, hiɓe wanngoo, woɓɓe no fembii, woɓɓe no mekkii. Nelaaɗo yewtii ɗum sahaaba en. Ɓay non wonii hitaande jeego, no anndirɗaa no feƴƴiri non, wonii jooni ɓe yewtii haa tawi ko maa ɓe yiltoo naafiqiiɓe ɓen. Nde wonnoo darsu men on hankin ka Suuratu Tawba hollii en hisoowo immorde e naafiqi alaa. Ko waɗi julɗo yo reeno moƴƴa. Ngal ɗenngal ngal Allah waɗani, ngal wonaa fii ko ño'iren yimɓe, naa fii ko aybiniren yimɓe, naa fii ko sabitiren yimɓe. Ko fii ko seeditoren ko o gooto. Janngen Qur'aan, jantoɗen innde makko, janngen diina, yewtideɗen kadi fii haajuuji men dagiiɗi. Yeeyoowo, o yeeya, remoowo, golloowo biro, golloowo métier, fii ko o yewtidira yimɓe ɓe yewtereeji dagiiɗi, naa fii ko boni. Ko ɗum waɗi mo ño'irii ngal yimɓe, o sabitirii ngal yimɓe, o yennirii ngal yimɓe, o fenirii ngal. Yo anndu o gollitirii ngal ko tawata wonaa fii ɗum Allaahu seŋani mo ngal. Naafiki hoy koy nangi wi'ugol, ina o wi'no en naatoyay Makka. Honto woni non ko naatoyaa ko? Honto woni non ɗum? Ndi naafiki ko non ɗum wowlirta. Naa wi'ama huunde kaari. Hinaa ɗum ɗaa wowlano. A nanaali ko wowli kon. A nanaali ko wi'i kon. A yi'aali ko woni maɓɓe kon. Sifa ɗum. Allahu tedduɗo mawɗo on jippini ɗee ɗoo aayeeje. Allah wi'i, fii on naatoyaali Makka. Hollaa naatoygol mo Makka tulti. Ko ɗum waɗi, si tawi Sayyidina Umar bun al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, wa ani sahabati ajma'in, ɓaawo woni ko maa ɓe yiltoo, Sayyidina Umar lannditino Nelaaɗo, ene Nelaaɗo, hinaa on yeetino men wonde en naatoyay Makka? Nelaaɗo maaki, naam, mi yeetike on ɗum, kono mi yeetino on ko hikka. Tawi jawaabu on ko o'o, ɓe waɗanaali ɓe tan. O yahi o inni Sayyidina Abubakar, ene Sayyidina Abubakar, hinaa Nelaaɗo wi'uno en naatoyay Makka? Hakkee ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah tabaraka wa ta'ala waɗaali ka o wooɓondiri e Nelaaɗo hay fii huunde nde ɓe anndondiraa fii mum. O lanndi ɗum Abubakar, Abubakar wi'i, Nelaaɗo yeetino en ko hikka. Tawi ko ngol lanndawol net Nelaaɗo lanndino Abubakar, Umar. O wi'i, o'o, anniya ɗum ɗoo wallaali fii en yettike hikka, wallaali tulti. Tan ɗum ɗoo ko wi'uɗen hankin kon, maa e darsu men attiiɗo on ɗoo, e darsu men ɓaawoojo on ɗoo, ɗoo fof no tinndina hikmaaji Allah tabaraka wa ta'ala. Wonde jamaa on yo terto ngol hawjugol. Tertoɗen wi'ugol mo kala ardoto, mo kala deesiday, mo kala yewtay. Si huunde kaari waɗaali, mo kala toona baraaje, ko ɓay wonaa menen ardii, ko ɓay wonaa menen woni yewtude. Tertoɗen ɗum. Piiji ɗin gasirtaano. Communauté ji jelo ɗe marɗen, ko tawata sen faalaama e goɗɗum waɗu ko ɓen ɗon darotoo forsa. Ko jego marɗen, haɓɓitiiɓe forsayɓe, sen inni yo huunde kaari waɗu ko maa ɗum waɗa ɗon e ɗon. Ko jelo waawɗen sokude si tawi ko wi'ɗen en waɗu ko waɗaali en sokoyay ɓe. Ko woni ngol hawjugol? Idan, Allah tabaraka wa taala ko raɓɓiɗi ko mo wi'i ɗoo, laqad sadaqa Allah. Ko pellet Allahu goongani rasulahu nelaaɗo makko on arru'ya koyɗol ngol bil haqqi wondude e goonga. Ɗum tultaali, tultataa. Honɗum woni ngol koyɗol? La tadkhulunna al masjid al haram. Wallahi ma on naatoy, ma on naatu ka juulirde Allah teddunde. Inchallah. Inchallah on ɗoo, nde Allah jaɓi o. Nde Allah jaɓi o. Si ko hikka, o jaɓi ko hikka. Si ko ko arata, ko ko arata. Si ko duuɓi 10 ɓaawo hikka, ko nde o jaɓi o. Wano huunde watta si wonaa ko o jaɓi. Ma sha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. Naatoyon Makka tawa aminiina. Ko on hooliiɓe, on hula. Muhalliqiina ru'usakum. Tawa ko on fembuɓe ko'e mon ɗen, wa muqassiriina, ko on mekkiiɓe. Bi maanaa woɓɓe e mon no fembi, woɓɓe e mon no mekki. Nde wonnoo fof no selli. Si ko umra yahuɗaa ka dagintinagol, si ɗa faalaa femboɗaa, si ɗa faalaa mekkoɗaa. Si ko hajju, si ɗa faalaa femboɗaa ka dagintinagol, si ɗa faalaa mekkoɗaa. Hay fii ko fembagol ngol ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo du'anino fembiiɓe ɓen laabi tati, ɓe du'anii mekkiiɓe ɓen nde wootere. Kono fof no selli. Fof no selli. Allahu non kanko fa alima, o anndi, ma lam ta'lamu, kon ko on anndaa. Himo anndi, kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, no o yewtiri e ɓaawo ga, wonde naatugol mum, maanaa naatoygol mooɗon hikka Makka e korse, naa ɗum ɗo woni maslaha on. Ko wondani on, ko ɓuri wondande on e nafoore kon, ko si tawi on naatoyaali hikka. On non, so on naatoyno hikka, ɗii faayidaaji ɗiɗi jantaaɗi ɓaawo gaa ɗi heɓotaako. On naatiroytaa doole, onon kon hawrude e mum, duwaaka hawrude e mum. On naatiroytaa doole, so on naatiroyii doole, no gasa waron tawnooɗo si o waraaka o silman. E ko nanndi hen, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen e faayidaaji. Idan fa alima ma lam ta'lam. Idan kono kan heɓoyi o, fursa heɓoyi no da'awa o yaññiree o, no waaju ngun saakitiree o, ko non ɓuri moƴƴirande julɓe ɓen. O ñoragol hannde mo kala mo yiɗaa o no ñori, ko yo huttondire, ko yo bantondire, ko yo fellindire, ko yo soppindire. Gila fuɗɗaa soppindireede, honto résultat on woni? Honto résultat ɗaɓɓaaɗo on woni? On heɓike? Ndaaren Syrie ɗo. Gila fuɗɗaa waɗindireede. Wo ko kaari yo immo. Hinaa ñande Allah mo yo immo, yo immo, immoto. Karamokooɓe mawɓe ɓe wano Sayyid Fawzani en hafizahullah. E ko nanndi e maɓɓe, ɓe yeetino sukaaɓe ɓen, ɓay ɓe inni kaari ko bonɗo, ko dictateurijo, ko nii, ko nii. Yo immo. Sayyid Fawzani maaki terte. Ko waɗi non, wonɓe wiide yo immo ɓen no mari ko yaho, ko ƴetteteeɗo ɗo joƴƴineɗaa. Gasiray non. Kadi, ko heewi kon, pompuɓe ɓe ɓen, pompuɓe ɓe ɓen inni wota on jaɓu ɗum ɗo ka leydi mo, ko ɓen kadi armi mo. Ko ɗum woni en alaa faamude, en alaa jaɓude faamude. Ko ko ɓurɗo ɓurɗo yata kon no lumbina wuyɓe no walla tefooɓe. Idan, ko haɓe haybondiraa ɗon woo, résultat on ko konko wujjaaɗo heddoto, heddotaako. Yange, dépense, haɓe, piire, tuumindire, ko tawata si joom mum tertino en diga si mi tertike, ɗum ɗon fof yaltata. E ko ɗum faamete. Ɗum watta nden hilla. Zamaanu men ngun hannde ko zamaanu lo'ere. Doole gaynata fus. Ko da'awa on. Si ɗen faala wallude l'islam, go'o, en anndinoto l'islam. Ɗiɗi, yer ko anndini ɗen kon, gollitiren yer men on. Tati, gooto kala e meɗen daro, noddana l'islam. Noddira jikku moƴƴo, huuwondira moƴƴe, waawɗo jannude janno, waawɗo waajaade waajo, waawɗo dépensude dépensa. Ko fow non, ko ɗin laawi reweten. Kono en gollir doole ɗe mara. Ye en fewju ko laataako. Hinaa ɗum woni waɗugol l'islam han. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewndo ka ɓe wonnoo ɓe jogaaki doole ɗon, wonaa non ɓe geddunoo. Hiɗen suusi reedu enen ɓuri Nelaaɗo. Hiɗen yiɗaa ka Allah ɓuri Nelaaɗo. Kono enen faale, ko ɗum waɗi suura hekkitiiɗo ɗo on, ko suura ne'ugol julɓe ɓen. Hikma moolnaaɗo non. Allah, hikkondirgol suuraaji ɗin fof ko hikma. Hay ko ka Allah iwi. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. To feƴƴito Allah, to feƴƴito Nelaaɗo. To waɗu ko ɓe waɗaali, to waɗu no ɓe waɗraali. To on waɗu haa ɓe yamira, to on wowlu haa ɓe yamira. Anno والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إذن فعلم ما لم تعلموا. Allahu no anndi kanko ko on anndaa. Ko ɗum waɗi on honaali on naatoy hikka. Naam. Fa ja'ala, o waɗi, min duni dhalika, gaanin naatoygol Makka ngol, bi maana atto naatoygol Makka ngol, fathan, uddital, qariban, ɓattiingal. Ko uddital on ngal wanno atto Makka naatoyeede? Woɓɓe inni ko sulhul Hudaybiyya on kanko tigi. Uddital goo kadi wanno ngal hinaa ngal, ko honɗum? Fathu Khaybar. Udditegol Khaybar. Ɗen ɗon uddite ɗiɗi ngal Allahu waɗani ɗe julɓe ɓen ado ko wiyetee kon o umra mo ɓe hokkitanta. Huwa alladhi, ko Allah woni on, arsala rasulahu, nelɗo nelaaɗo makko on, o nelidi mo bil huda, e ganndal ngal. Ko ɗum waɗi ko o atta yamireede ko iqra. Ko ɗum waɗi no tawa kadi e yamiroore nde o yamira fa'lam. Ko ɗum waɗi si tawi ko o wi'a yo toro ɓeydaneede o ko ganndal, wa qul rabbi zidni ilma. Ko ɗum waɗi si tawi o anndina annduɓe ɓen e ɓe anndaa ɓen potataa, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ko ɗum waɗi si o anndina kulol Allah ngol tigi tigi ko heɓorta ko ganndal ngal, innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Idan huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. O nelidi mo peewal ngal. Peewal ngal bi maana ko ganndal ngal. Si ganndal alaa, ko honno peewal heɓorta? Kono wiyetee peewal taw ko jokkugol ko haani, woɗɗitoo ko haanaa. Ko honɗum anndinta ko haani e ko haanaa? Sakko neɗɗo on newano, waawa jokkude ko haani kon, acca ko haanaa kon. Ko ganndal ngal. Wa diinil haqqi, e diina goonga, haa kan ɗum woni e golle moƴƴe ɗen. Ganndal sellungal ngal e golle moƴƴe ɗen. Li yudhhirahu, fii yo fooɗin kaa ɗoo diina, o feññina ka, si ganndal ngal e golle moƴƴe ɗen gollitiraama, ala diini, e dow diinaaji heɓitii ɗin kullihi ɗi fof majji. Kono ko tuma ganndal e golle moƴƴe hawtindiraa. Wa kafa billahi, Allahu on yonii shahidan, seedeejo, wonde ko a nelaaɗo, hay si goɗɗo seeditaaki. Muhammadun, Annabiijo Muhammadu o Rasulullahi ko nelaaɗo Allah. Ɗoo no tawaa e nokku ka Allahu innitiri nelaaɗo innde maɓɓe nden. Kono ɗoo wonaa noddaandu ni. Ɗoo ko humpitannde. Ko ɗum waɗi araani ka Qur'aana ka Allah noddiri nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam innde maɓɓe nden. Ya Muhammad. Ya, la. Ya ayyuhar rasul. Ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhal muzammil. Ya ayyuhal muddathir. Kono ya Muhammad, la. Ɗoo ko humpitannde ni, Muhammadun, Muhammadu Rasulullah ko nelaaɗo Allah. Walladina, ɓe ma'ahu wonduɓe e makko, ashidda'u, ko ñaaɗuɓe, alal kuffaari, e dow heeferaaɓe ɓen. Ruhamaa'u, yurmondirɓe, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ɗoo ko sifaaji sahaaba en. Allah tabaaraka wa ta'ala woni siforde ɓe, manta ɓe. Taraahum, ɗum ɗoo ko fii hakkunde maɓɓe, maa jikku maɓɓe no ɓe wayi o non ka yaasi. Ashidda'u alal kuffaar, ruhamaa'u baynahum. Ko ɗum waɗi si tawi on kamɓe ɗum goɗɗo waawataa ɓe, waawaali ɓisaade hakkunde maɓɓe. Enen non nde wonnoo, fayda kala mo yiɗaa no holla ñaande ko julɓe ɓen woni e fewtinde. Kala moƴƴere jikku e newaare fof o fewtina ɓe to. Ñaande e mettere fii fof o fewtina julɓe ɓen. Wowlindirgol e kunngindirgol e waɗindirgol piiji ɗin fof no hakkunde men. Ko ɗum waɗi perɗi ɗin e jolɗe jolɗe ɗen, ko ɗum waɗi faalaaɗo ɓisaade o no mari ka o ɓiso, no mari no o ɓiso. Ɗum waɗi si tiiɗal kala heɓorta, wowlete non. Kono wonaa haala ka. Wal fi'lu misdaqul lisaani. Wal fi'lu misdaqul lisaani. Ko golle ɗen woni ko goonginta haala kan. Ko juuta wowleede si gollaaka, Haray ko meere. Idan, amma ka hakkunde maɓɓe e wonkiiji maɓɓe ɗin, e fee golle Allah ɗen, diina Allah kan, taraahum, a yi'ay ɓe, rukka'an, ko ɓe heewɓe waɗugol rukuu, sujjadan, heewɓe waɗugol sujuudu, maanaa ko ɗuuɗuɓe julde. Naa fay jemma, ko sifa mum alaa. Naa fay jemma ko sifa mum alaa. Ɗo ko anndingol ɓe ko golle moƴƴe woni golle maɓɓe ɗen. Amma ko fii honɗum ɓe woni waɗande ɗum? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Ɗo ko laɓɓingol honɗum? Anniyeeji maɓɓe ɗin. Laɓɓingol ɓerɗe ɗen. Idan no hawtindiri ɗo mantirgol ɓe golle moƴƴe, moƴƴugol golle e moƴƴugol anniye. Allah tabaaraka wa taala asku en ɗum ɗo hawtondirana en, en kadi. Ko waɗi noon ko ɗum ɗo, ko tuma ɗum ɗo hawtondiri si golle ɗen wona nafayɗe. Siimaahum, maande maɓɓe ɗen, fii wujuuhihim, no e geese maɓɓe ɗen, min athari sujuudi, immorde e batte sujuudu on. So a yi'ii ɓe tun, a yi'ay maande moƴƴugol maɓɓe ngol e ɗuuɗugol juulugol ngol ka geese maɓɓe. Maande maɓɓe nden, wonde ɓee ɗoo ko julɓe, ɓee ɗoo ko moƴƴuɓe, ɓee ɗoo ko hulooɓe Allah, ɗun no ka geese maɓɓe. Batte sujuudu on, batte julde nden, batte diina kan. Maande faandaande ɗoo nden, karamokooɓe ɓen ko ɓuri yaarude ko wonde ko jalbugol geese ɗen, annoora on ka geese maɓɓe, hentinagol geese ɗen. Wonaa batte woɓɓe fofay tiiɗe mun ɗen ka leydi haa tiiɗe ɗen ɗoo ɓawla. Wonaa ɗum. Won karamokooɓe wi'uɓe, aya woɓɓe goo no fofi tiiɗe mun ka leydi haa ɗe mawna, ka ko e laawol bidi'a. Maa ko laawol sirku. Maa woɓɓe tewoto waɗa ɗum. Nandi fii yo innde kaari, ko ɗuuɗuɗo julde. Anngal maande, sifa nden maande ka tiinde holla on tigi alaa ɗuuɗuɗo julde. Idan, zalika mathaluhum fit tawrat. Ko ɗum ɗoo woni misal maɓɓe ngal ka Tawrata. Maanaa ka Tawrata jippinoonde nden e Annabi Muusaa, no winndii e mayre, fii sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen tindinoore maɓɓe, ko ɗum ɗoo woni ko winndii ton. Wa mathaluhum, misal maɓɓe ngal fil Injiil, ka Injiil, deftere jippinoonde nden e Annabi Iisaa, ka zar'in, ko wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen hiɓe wayi wano remuru. Akhraja, yaltingu, shat'ahu, daƴƴe muuɗum, biritaaji muuɗum. Biritaaji ɗin fuɗɗi, yalti. Fa azarahu, yaltugol biritaaji ɗin tiiɗini remuru ndun. Fastaghlaza, ndu tiiɗi. Fastawa, ndu darii, ala suuqihi, e dow daƴƴe mayru on, e dow geleeji mayru on, bi maanaa e dow biritaaji ɗin, e dow daƴƴe ɗen. Si ngesa wa'ii nii, wa'ugol nii ngesa, yu'jibu, no hawna, az-zurra'a, remooɓe ɓee. Yu'jibu, no weltina, az-zurra'a, remooɓe ɓee. No weltina remoowo yi'ugol ngesa makko ngan no laatii. Kaa ɗum weltintaa mo? Ɗum no weltina mo. Idan, ko ɗum waɗi sahaaba en ɓe tiiɗini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe semmbini mo, ɓe walli mo, ɓe defandi mo. Liyaghiza bihim, fii yo tikkir sabu maɓɓe al-kuffaara, heeferaaɓe ɓe. Bi maanaa Allaahu kelɗinii ɓe, fii yo ɗum tikkin heeferɓe ɓe. Keefeero no yiɗi yo julɗo kelɗu. Keefeero yiɗaa yo julɗo heɓu doole. Yiɗaa yo julɗo gajjan, maanaa ko raɓɓiɗi ko yiɗaa yo julɗo kelɗu. Ko ɗum waɗi si kala laawi reweteeɗi ɗin hiɓe rewde, fii wota julɗo waawu daraade e hoore koyɗe mum, no Pullo Fuuta wi'irata. Ko yo julɗo, ko yo yimɓe ɓe wonu tun yonngitiiɓe e hoore maɓɓe, taa si ñaamay ko ka maɓɓe, si ñawndoto ko ka maɓɓe. Piiji ɗin fof ko ka maɓɓe. Ko ɗon ɓe faalaa. Laawi ɗin fof no hiɓe rewde fii yo ɗum waɗu. Imam meɗen Imam Malik, Imam Darul Hijra, rahimahullah, tawɗo on, enen leyɗe ɗen ga ko ɓuri jaalaade kon koye madhabu makko wonɗen, ɗum wonaa ella hay fus. Wi'ugol min ko mi Maalikiyanke madhabu, ɗum wonaa ella fus. Ɗum non no sikki, ɗum ko nii maa ko nii, ko noon e majjere. Ella o alaa ɗum. Bi maana, hiɗen janngude defte ɗe karamokooɓe Maalikiyankooɓe winndi ɗen, fii en faamu masalaaji diina kan. Ko ella honno woni ton? Ella fus alaa ɗum. So a muutike haa tawi a waaway ɗaɓɓitude dalil, ɗaɓɓitande masalaaji ɗin dalil. Haray a newnanaaka gollugol tun masala, a ɗaɓɓitanaali mo dalil. Kono ko so a muutike haa hewtii ton. So a muutaaki haa hewtuɗaa ton, ɗum ɗon no yonan maa. Ko diina wonɗaa gollude. No yonan. So a muutike non haa a waawi ɗaɓɓitande masalaaji ɗin dalil, haray a newnanaaka gollugol masala e masaa'ilul ijtihaad, a ɗaɓɓitanaali mo dalil. Ko jisti kon ka maa gollitiraa ɗum. En janngi si waɗi ɗum ɗo ka Kitaabul Ilm, Shaykh Usaymin rahimahullah, ɓe ɓagginani fii muuɗum. Imam Malik maaki, oo ɗoo aaya no tindini wonde Raafida ko heeferɓe. Ko waɗi non kala tikkanɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, añuɗo ɓe, tawi ko Allaahu waɗani ɓe kon, kañum waɗanaaki ɗum, ko keefeero. Ko ɗum waɗi, nde wonno Allah inni, "Liyaghiza bihim al-kuffar." Karamokooɓe buy tawti imaamu meɗen, Imam Malik rahimahullah, oo ɗoo masala. Ay, mbeɗa jooɗii hannde, o ɓeynay ko huunde wowde, ko waɗi si a naati kay nde naatude e meɗen enen Fulɓe Fuuta ɓe. Ka ɓe alaa hannde. Famille mo maraa seeɗa maɓɓe alaa. Kamɓe non hiɓe hiilinde, ɓe mooɓa jawle, ɓay kamɓe ɓe ko forcé ɓe ittay jawle. Woɓɓe no woodi, woɓɓe no anndi ɗo, no woodi, kono Conakry ɗo, no woodi musidalji ɗo, taw ka tawata siyaajo no hakkunde maɓɓe, siyaajo no mooɓindirde sukaaɓe ɓen fof, dimanche ɓe mooɓindira, ɓe yoɓana mo kala paasi, ara ka makko, o defana ɓe ñiiri, ɓe ñaama, ɓe hokkiti jonna 25 000, 50 000. Ko ɗum ɗo ɗi gerdi. Enen e wiide na yo wowe. Kamɓe ɓe gayni hettude fayda yimɓe ɓe. Tan Imam Malik maaki wonde añuɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe won ko keefeero. Naam. Wa'ada Allahu, Allah fodi, alladhina ɓen amanu gomɗinɓe, wa amilu salihati ɓe golli golleeji moƴƴi ɗin, minhum, ɓen tawɓe ko sahaabaaɓe ɓen. Shi'a, ko ɗum Shaykh Khumays, hafizahullah, ma Khamis, o windi deftere jittugol jibayeeji Shi'a ɓe. O aaya ɗo ka ɓe inni ɗo minhum, ka Allahu inni ɗo minhum, ɓe ari ɓe naatiri ɗo nahawu, wo min on ɗo ko tab'idiyya, maanaam minhum immorde e yoga maɓɓe. Ɓen yogaaɓe non, ka maɓɓe kamɓe Shi'a, ɓe hewtaa 10. Sahaabaaɓe darodunooɓe e Nelaaɗo ɓen ka Hajjatul Wadaa, ɓe fayi 100,000. Shi'a wo fow, ɓe fow ɓe murduno, ɓe yalti Lislaam, si wonaa ɓe hewtaa 10. Wo ko woni hooreeɓe e murtugol yalta Lislaam ko Abu Bakr, Umar, Usmaan. Yo Allahu tabaaraka wa taala, mo o muuyani peewal e maɓɓe, yo fewnu ɗum, mo o muuyanaali peewal, yo yoɓu mo njoɓdi ko anndi kon, kanko Allah o diino anndi e ɗum. Idan min on ɗo ko karamokooɓe ɓe wi'i ko bayaanil jins, ko hollugol sahaabaaɓe ɓe fow ɓe naati ɗo. Allahu fodii ɓe maghfiratan, yaafaafuye, wa ajran, e baraaji, aziman, mawɗi. Jooni non, si tawi goɗɗo ko goɗɗo yennata, mo Allahu sifii ɗii ɗoo sifaaji fii mo, on ɗon yennay, yon wakkiloto yennude ɓe. O, enen ga, enen gule, wi'ugol kon ko woni ɓe yennude ɗon, o fenay woni. O fenay fus. Ko woni ɓe siforde ko ɓe wonda. Enen e yennata, no o yennirta. Wi'ugol kaari ko keefeero, kaari ko keefeero, la. Kono laa budda ɓanngine, ɗum ko amaana ilmi. Ganndal ngal jaɓanaali en, ya anndu goɗɗum suuɗaa, hiɗa waawi feññinde. Haray no eɗen tori Allah tabaaraka wa ta'ala yo faamin en faamuuji selluɗi. O jaɓina en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray hattinen ɗon fii en waawa rewtaade ɗa. Ɗo en yejjutu, Mori Usmaani Oodi, ɓe humpiti hannde banndiraawo maɓɓe no feƴƴini ka meɗen. Wano non kadi.